bandiraɓe yeɓoɓe ne heɗotoɓe en fof potital ɗo ko jokkidde ɓurdi o nde tawno en puɗɗinoma yiide barkinoraɓe ɗum jokkidde ɗum woni goo ɗiɗi yewtude hol no mbaɗirten mawludu men o ha feewa ha rewa lawol e yuɓɓinde kadi ko foti yimede ko no foti yimirede ni no foti yarede e jamma en ɗum saabi pottital ngal ene waɗeteno ɗo noon gila kam mawludu o suwa darade joni woni hakke jeetati pottitti jeetati mbaɗama ɗo tawa ɓe ene keblo hen holno mbaɗata ha mawludu hande noon wonno jokkidde ɗum foof
ngam an ɓe mbawa foftade hade mawludo yettade to banggue ɓurdi to pour jammaji ɗi to banggue ɓurdi to banggue tadrib o ko watte ha an ɓe pamodira ko golle ɗe wonno ko kala dimanche kala aljuma e kala alarba kala aljuma kala alet e kala alarba alum ɓe ene kawra ɗum wonno hakke pottiti jeete mbaɗaɗe fof ko noon yaay joni noon tawa gila ceerno ibn wi wonde yo yimɓe toppito mawludo no yarata ha feewa no yuɓɓinirte so tawi waɗaka juɓɓude tan so renaki yimɓe jahata toon gandoya hen saabi min pirita waɗan ɗum juɓɓude ko ɗum mawludo tan alaani mawludo tan saabu alum ɓe jiitodiri hen no feewi saqqaji kewɗi jewtama hen ko holno waɗirte saabu yimoɓe e jaɓoɓe kam pottan ko jotodirde on ɗon fannu beele ina wawa fewde e rewde lawol ɗum foof yewtama hen emin ɗamini kam so tawi ɓundi jokkama inchallah wasa rewal lawol so Allah jotodiral mawgal no feewi go wonno minen hade ɗum ɗo waɗede nden ko a yahanno jama tan gaƴƴoɗa mbaɗa no jiɗirɗa ni tan no pamirɗa no jiiruɗa ni tan ha Tamba jaaha kota noon wonno kono gilla Allah addi kaw cheikh en e wondiɓe mabɓe e golle he to goo emin wowno gollodirde nokkuji goɗɗi ɗiɗi omo yiɗi ko watte ko omo yiɗi juɓɓude omo wawi ɗum omo wawani ɗum Allah walli kadi yimɓe fof jaaɓi hawrude ndeɗo yirirde wotere o wawa yewtidde hen o haalno yimɓe holno potata wadde ha wawa fewde ɗum saabi to banggue on kam jotodiral ngal so Allah ngol lawol ene fewi ene rewi lawol konngol cakkitingol ko mbiyeten tan ko yettude bandiraɓe dariɓe e wallude en ha mawludo wawa wondeɓe e hirjinde woɓɓe huccanɓe ɗum ɓe e kadi wiide wonde mawludo ne waɗe goto foof tan ina faada hen e ƴetta hen DG aɗa jaggu Ndiaye no wowno wadde rawane ni kadi o waɗani noon albuɓe ɓe waɗandeɓe teddugal ngal ganduɗa so Allah jaaɓi min piiɓi no ɗum wayni min piiɓi ko ha mawludo ɓenna min jooɗo min kaala ɗum so Allah jaaɓi noon kadi kala bandiraɓe dariɓe hen jiiɗi hen ɓe wawɓe wallude min hamin ndenɗan ɓe ceerno Amadou Diop en ɓe ganduɗa gila ɗum ɗo suwa wonde eɓe toppito holno almuɓe mbawata remdede toon ɓe fof min jettaɓe waɗoɓe siira ɓe ceerno Basir Thiam mo ganduɗa e heewi dusde min to siira to walli hen no fewi no fewi no fewi tawno saaha mo arata o ko saaha mo almuɓe tamdata yo waɗoɓe siira ɓe ngar kanko on saaha o arata walli hen no fewi ɓe fof ɓeɗa jettaɓe e kadi kala goɗɗo to woni e aduna he taw ko madinajo enen kam jamira ɗen koye mbaɗ herago faade madinajo foof yo ar tawtere mawludu ndu yo ar kadi dillen hen sababu bawɗo yimde yima bawɗo hettade hetto bawɗo wallide yimɓe to mawninde jammo foof e sifaji mum foof goto fof waɗa hen fodde mum